ten fadde jango jam a jarama no fewi Rama Diallo koɗo men hande en kali koɗo men hande ko Maky Sall wiyete hoore jokkiɗo leydi Sénégal o laamima leydi ndi fodde duuɓi 12 e gila o hoore jokkiɗo Sénégal immi e laamu ngol woni aranol o yewtidi e jayde wonude nder Afrique ko e dow RFI fulfulde konngudi makko nana hanki o yeddi tumaji ɗi Ousmane Sonko hoorejo jagorɓe leydi Sénégal fawi e dow laamu makko ko kanko woni koɗo men hande keɗoɗen hakkude makko e biyeteɗo Olel Tall. Maky Sall mi salminima. Mi salminima bam debbo Olel Tall an e RFI fulfulɓe. Namnal eko fati e ɗeɗo wote ina yiya e médiaji rendo woni réseaux sociaux ji ɗi wonde Maky Sall gardiɗo landa APR ko gartowo e nder Sénégal ñande alkames beela ɗum ko gongo. Non alkames kam mi arani taw aɗa andi min to mboɗo ara alay saago ma tine officiellement kadi ma ande ko ɗum ma darane tigi sabu laamu ngu holliri wawa yaade ɗum woni ko pular wiyata ko ittata e ɓuɓri wattata e nangue ɗum noon sen jii hunde wayi noon alay saago yimɓe daro sowna ɗum e Allah ne andine so yimɓe ɓenni élection o caɗele ɗe ɓeydoto ko ɗum tan haaldude e yimɓe ɓe mbaɗom haalde e mabɓe wadde ko ponmi wadde ko e kala nde garalam artoyi e yontoyi so Allah jaɓi ɗum ala hay sikki sak koko waɗoyte inchallah. Wadde ɗeɗo wote kam haɗe campagne électorale woni orgal wote ha gasa kam Maky Sall ɗaminaka yeede ɗo nder Sénégal. ɗum mi wawa hen jaaba taw saabu ko yeeso woni tout dépend aɗa andi politique kono yarata tan e ko arata hen. Ko wallu Sénégal woni dental mon hande woodi ko wayno maire Bakel en walla inna ande en hono Abdourahmane Balde en tontu Kolda e woɓɓe hande iwɓe e lando mon politique taw toyiɓe ɗo hooreɓe hesɓe ɗo hono Pastef beela ɗum ala ko ɗum bonnanto mon e wote garoje ɗe. aɗa andi min mi yiɗa haalde surtout ɓe ganduɗa ko min gollodiri gonino e saram e nder politique hande laamu fesu ari ɓe cuɓima yaade eɓe mballa gunɗon laamu moni foof noon ko mbaɗɗa foof an e hoorema aɗa andi sa waɗi ko poɗɗa wadde walla a waɗi ka fotani wadde minen kam ɗomin gonnoɗo tan min goni gandumi hen tan kam kala nde pouvoir change ine heewi ko wayni ko kewa tawtoyde laamu kesungu ɗum koko ɓooyi ɗo. Goɗɗo mo gollodineɗa momin jewtide ko ɓooyani woni Amadou Ba gonnoɗo hoorejo jagorɓe saaha laamu ma o andani amen guila gaccuɗa laamu ha hande on meeɗa haaldu tawo. Hade o noon o wi on maɗo ko ɗum woodi sabu min kaldi gotol quand même ko téléphone wonano ni téléphone min kaldi ko message uji tan ñande tabaski taske o neldi kam message jaabumomi ɗum ko mataw wonko waɗi ɗum so tawi neɗɗo kam Allah rendini on min nde ƴeewan mi laamu o wondano e am o wonano e parti am ko nde gartumi ha mbaɗami président gandumomi mi yinomo ni hade nden nde gonanmi premier ministre ha nde o nomete on saaha ko juuɗam aussi rewi comme premier ministre Allah waɗi o ari mi woni président mi ɗaccimo ɗo tawnomomi ɗo e golle directeur général mi ummidima ɗon mi tottimo ministre des finances hakke duuɓi 6 ha ministre des affaires étrangères mi waɗimo premier ministre mi waɗimo candidat donc min ko ɗon mbawmi haadde neɗɗo wawa rokkirde ko ɓuuri premier ministre e nder laamu ko heddi ko Allah o rokkirte neɗɗo laamu kadi rewna yimɓeɓe piileɗa ɗum wona ko président watta décidé ko noon so caɗele ne hen yo moni fof ƴewta hoore mum ko ɗon tan kaɗanmi hen. E nder wote ɗe heewi ɓe gonduno ɗon e parti politique woni landa APR yaltannoɓe téléji walla e radio ji ene mbi wote jaggarane Amadou Ba e ɗeɗo wote ete nden e biyol Amadou Ba ko an wonno hoorejo landa o beela sa artirina ɓen ɗon hande ina wawno wote ɗe jaara banggue goɗɗo. mais ɓen ɗon biyeteɓe ɓe won hen ko candidat wonno baɗon hen Abdoulaye Daouda Diallo ko candidat kañum ardi Amadou Ba laaɓi ujunere e parti amen o nde min gonata opposition minen gonduno te ala fof ko ɓurnomo pour o wawa waɗede candidat Abdoulaye ko min wimo min cuɓogolam Allah waɗi koye Amadou Ba woni donc jante e dow makko min jewtidi ko heewi o ummi o jaɓi o yehi ɓen gañima ɗo goni ɗon donc wiide hande ko ɓen ɗum ɗo kadi ko wona noon yaari tigi rigui. holko saabi mbasɗon gañade ɗeɗo wote? aɗa andi élection ko processus koko juuti cikkumi tan kadi duuɓi 12 so régime waɗi ɗum ina hani yimɓe daña désir de changement ɗum ko gonga saabu duuɓi 12 ko minen jogui laamu ɗum ko ɗiɗo bo parti o est ce que darima no hanniri ni gila nde mbattami président 2019 won golle ɗe ganduɗa so tawi parti daroraki noon
nangi laamu mum alay sago laamu sa nangan tan goɗɗo heɓta. ɓeɗo lamɓe hesɓe gilande ɓe jooɗi e laamu ɓe ceerañi e fawde tuume on bonni kalis on bonni jawdi. Kandon haala ko kecce mehe kala nannoɓe jawdi mumen e nder leydi ndi e kala saytotoɓe hay gooto meeɗa wiide kaja oɗo waɗi e no leydi ndi nangirani iwito fatiga ɗum ko kecce ko haala politique tan tawi ɗum woodi pawe e juunde e ɗum mbiya ton ɗum ɗo kaja o waɗama kamɓe noon haade leydi ndi ƴeftiɓe yoɓe mbat feere ɓe tinnoɓe liggo ko ɗum woni konngol ngol par ce que jogade laamu e wonde jogade haala wona gotum sa haali ha resdama hankkadi gollu yimɓe ganda ko mbawɗa kono a wawa heddade haala ɗon ñalmo fof ko haala ɗum noon sénégalais en ma jii joni so tawi eɓe mbawi walla ɓe mbawa déjà kam ko holla ko holliri kam nguɗon ndefu ne nefni seeɗa. Woodi tuumaɓe wonde an e hoorejo jagorɓe joni o Ousmane Sonko wonko ciifodirɗon nanadirɗon e wote jawtude ɗe kadi oɗon jokkodiri. Ko haala ko wona gonga ɓe mbi mi wallimo mi ƴewnimo autoji mi rokkimo kaali ɗum wona gonga meeɗa dañde kanɗon haala ko kewi ko c'est que nde gandumi élection ɓe mbi ko alay sago waɗa avant le 24 candidat comme jahol lawalam jinnomi ko ɗaccude Sénégal jam pour ɗum noon mi waɗi loi d'amnistie o noon wondunoɓe am ɓe jaɓano ɗum par ce que pour kamɓe so ɓeɗo jalti gañoto min noon mbimi ko ɓe Sénégal kala mo Sénégal suɓi min mi jaɓat ɗum mi wonat hen hakkude mabɓe no wayni aɗa andi ɓeɗo so tawi no dilne ne yarani hande mboɗo ummiti pour wadde feere yoɓe guitte ɗo. Maky Sall mi yettima no feewi. Jarama no feewi mboɗo yetta bandiraɓe fof